bandiraɓe musidɓe tedduɓe yiɓiyankoɓe Pindi TV en jetti Allah en juule rasulillah sallallahu alaihi wasallam en gari e yewtere men koɗo galle hande koɗo galle ma en jaadu hen e musidɗo men tedduɗo ko nalanki ko gendiyanke meɗen ko ɓiɗɗo e leñol ngol wiyete ko ɗaha o yetta ko sal ɗaha sal omo ɓuuri lollirde pijeko ko suku nalanki pattam lammeji mo ganduɗa ma tabarakalla machallah ina e nder aaro ina waɗa gueɗe paydinɗe ko ɗum saabi hande o adda ɗo e Pindi TV gam bandiraɓe aussi ɓeydo andude holi oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa ma tabarakalla machallah omo waɗa golle paydinɗe e pulagu ngu musidɗo tedduɗo ɗaha bisimilla ma calmindira e bandiraɓe eyi machallah mi salmitima sen Abbas e kadi ko wiide kadi ko yettere Allah no fewi nde Allah hawrdini en ha ñalgo hande gardan ɗo e Pindi TV hujjo no wiire ni tawde ɗo bandiraɓe golloɓe golle fayidinde e kadi huccidirde kadi e bandiraɓe fulɓe e kadi no mbiruɗa ni ɗa kañumne machallah kañumne wonani so wona e nder pulago eyyi ko dawol mum e kirɗol mum foof ko pulago yahata eyyi ɗum noon so ne softa e arde ɗo e Pindi ko noon ɗaha ina softa arde ɗo e Pindi ɗaha dawol mum subaki kikiɗe jamme ñalawma ko pulago holko wurtuma e ko ganduɗa hoorema hande o aɗa waɗa ɗum woni nalankagal ngal a taw walla holno eyyi nalankagal no kewɗen wirude ni mataw woni koye am tan saabu no pamita guila bada famɗi komi pijiro ɗum tan eyyi komi pijiro affaire nalankagal eyyi ɗum noon wadde ko mataw yaaha juuti tan hankkadi ne folti hankkadi ɗum woni ko feññini ɗum ko mais est ce que a rewi école walla alqouran en ala hen fof ko dewɗa an a tan après gonda eyyi ɗaha no ɗaha ko ɗaha ko almudo ɗaha ko fuutanke mais ɗaha ko almudo an fuuta noon ne saɗi noon gono fuutanke taw rewani almudagal e heddoro ko noon no jomumen ɓe keeɓa hen ɗo ɓe keeɓa hen ɗo ɓe keeɓa hen ɗo eyyi kono ɗaha kam mais holko waɗma inspiré ha manam holko muuyma tan e nder pulagu ngu ha nalankagal ngal welma tan guila ɗum ne suka tan aɗa rewe hen ha hande gurtiɗa eyyi min somi haalnima gon min no mbirumami ni min nalankagal wona e yam hayso no yimɓe mbaddata ni somi yeewi tan mi yimat min ala goɗɗum nagal komi yimat heddoro ko noon so goto foof ma jog ko softinma ha naata hen mais min somi haalnima réellement min kam komi jimo tan eyyi mais c'est à dire jiɗmi widde tan an wonɗo tourniɗa ha mbawɗa wonde nalanki eyyi wonto tournimi so wona heɗade nalankoɓe keɗotonomi e nder ɗum eyyi ko wayno hande nalankoɓe meɗen Abou Djouma en Samba Hammade en Baba Mal en hankkadi ne ko wayno kamɓe foof kamɓe accaɓe en kam foof mbiɗa yiɓami ko kam foof mi heɗotoɓe eyyi ne wawi taw ɗum ne kadi ne ɓeydi ɗum rende ɗum e am ha hankkadi ne rongi yonti feeñde nde tan feeñi mais sen duttima caggal seeɗa mbiɗa comme no ɓi fuutanke foof kala ɓi fuutanke ene saɗi ɗe jiita ɓi fuutanke mo daɗani e duɗal alquran hande an Allah newnimam a naati e duɗal alquran beele ke nder duɗal ngal kodi a wonani hen tan après haqqille ma are yimiri ha hankkadi joñƴaɗa ɓuran o walla aɗa jokki ɓuran o en même temps aɗa yima eyyi to batte jibri ɗo en aɗa andi ko jinaɓe nanni en jangde en goni hen kamɓe ala ko welataɓe so wona yen janggo alay saago hankkadi ko ɗum tan mbawatan wadde ko welataɓe ne wonno ɓiɗɗo premiére adan ko ƴewde ko jinnama jiiɗi ko mbaɗa ɗum eyyi mawɗum noon mi waɗi ɗum kadi alhamdulillah rabbil alamin mawɗum seereɓe jaadi hen jinnaɓe ne belti hen mais nak affaire nalanka ngu ɗum kam ko banggue ɗum ko nature am min a taw est ce que wonɓe tawruɗa e jinnama goto e mabɓe ne waɗi eyyi so wona taw ko banggue nene eyyi kono to banggue baba kam banggue baba mi toon nalankagal ala toon kono banggue nene noon ne wawi taw toon hayso kamɓe ɓe peññinani ɗum ne yaare mabɓe kono so woodi ko toon ƴettiyanmi ɗum eyyi toon taw yen nalankagal ngal ok mais an est ce que hol ane mo teskiɗa tan hankkadi peññikinɗa e nalankagal ngal ta hormi cukagu ngu hol ane mo tan peññikinɗa e nalankagal eyyi caggal 2018 dal puɗɗimi hankkadi ne arde hankkadi ne e banggue hankkadi ne réseaux sociaux ji hankkadi ko wayno hankkadi ne yaade hankkadi ne yimɓe woɓɓe ne nanna sawtujam quoi taw mbattumi ƴellidde ɗum hankkadi ne banggue nalankagal mi yeehi noon ha hedde ɗo joni actuellement ɗo joni 2000 no gonɗen ɗo 2025 hankkadi 2024 jaltimi single goto no wiye Habi à partir de 2024 jettiɗa eyyi single ne wiye Habi holko wurtuma e Habi eyyi Habi taw on saaha won mennoɗo invité mi wi kam mbata mi yimi e banggue guilli
on saha noon tawmi noon ndeke neɗɗo wonto heɓata ka nata jeyde hoore ma tawmi il faut mi winde hen nden noon hankadi ne peltumi haabi quoi. mais an comprendre nalankagal ngal ko jimata ko an windanta hoore ma? eyyi ko min windanta hoore am ke binta ɗum ke pulaar walla ke français walla eyyi min taade ñangumi ko banggue duɗal ndewmi so mbaɗa winda ko ɗon tan windirami ɗum koye hen windirami walla hay sinno noon mbaɗa wawi banggue windude banggueji goɗɗi kono noon ko ɗum ɓurmi hankadi wowde woɗi heewi windirde ɗum. ok est ce que ene waɗi morceau goto comme par exemple mo ganduɗa hoore ma ɗo ɗo gonɗen ɗo aɗa wawi tan toƴƴan min hen dande seeɗa ƴeewen musique mo mbatta o holno yaari? eyyi joni entre acapella walla banggue son? Banggue son eyyi soit so tawi rési totti kam cuballo joni manam ɗo ko mbanmi. acca bisimilla jeeɗ cuballo. Cubalagu dilli ok cubalaagu dilli holko muuyma e cubalaagu dilli hade a technicien parde eyyi cubalaagu dilli acca jen cuballo cubalaagu dilli Cubalagu dilli ay cubalagu dilli jaltaɗo nana cubalagu dilli fifiro dawi cubalagu dilli fifiro dawi cubalagu dilli jaltaɗo ari cubalagu dilli jaltaɗo taki mayo inere o jorgal mum miguel jaltaɗo nana taki mayo inere o tugi jorgal mum jaltaɗo nana jaltaɗo ari hiro dawi cubalagal kay dawi jaha mbañ samba tawa toon subalɓe jaha winding tawa toon subalɓe ngara jongtoy nanango tawa toon subalɓe hato haram ina tawe toon subalɓe Seydi Fall ko cuballo jaltaɗo nana cubalagu dilli jehen jal subalo e toon subalɓe machallah ari funda tawe toon subalɓe jaltaɗo nana nani jaltaɗo nana taki mayo tugi corgal mum ali gonge Aminata Salbalo o ko cuballo natae to jongto e nanango cubalagu dilli e orndolde to kaskas
sen jeehi dondu to girey gawol Sinthiou ha to Silla cubalagu dilli cubalagu dilli gabaɓe cubalagu dilli ha to Jafan cubalagu dilli cubalagu dilli machallah cubalagu dilli ha to Jafan cubalagu dilli mi ɓeyden ha to Ngawle Ngurali mi sikkat yuɗo Ngawle non mi ariyat Ngawle kam fof d'accord bon cubalagu dilli holko muyma ha piiɗa cubalagu dilli ka cubal walla ko jingguere subalɓe woni ɗon walla holko no ala aɗa andi cubalagu dilli kañum mi arayam tan min no mbirmami ni mi jooɗi tan no neɗɗo jooɗoto ha ɓooya tan gartami e jum cubalagu dilli waɗa yima e hooram yimire aratam mi yima e hooram yimire arema tan mi yima nden min ko ni no jimranmi mi jooɗo ha ɓooya tan mi yima ko ɗum ko no famirta ko ɗum dokkidal voilà gasi mi jooɗo ha ɓooya yimre arayam tan mi yimkino mbiɗa yimkino ɗum noon tan ha waya ha ha wona sababu so mbaɗa waɗa ɗum ɗo en tout cas morceau no weeli par ce que subalɓe je pense que ne poti dillude te subalɓe aussi so dilli ne foti yajde par ce que subalɓe wonnoɓe jaaji ɓerɗe donc kamɓe soɓe dilli tan soɓe pilti dillude gongre gong vraiment ane hoorema tinat tigui rigui subalɓe dilli mais to banggue leƴƴi men ka cubalno eyyi min komi cuballo an ko jinguere mbaɗɗa ɗum ala non wona noon aɗa andi wona jinguere non no mbaɗirmi cuballo ni ko noon mbaɗirmi morceau ji goɗɗi eyyi noon mbaɗirmi morceau waɗi morceau e pulagu waɗi morceau e donc ma en gaare pulagu mais haade men arde pulagu hande o holko woni projet ji ma eyyi projet am ko ne jeeya hen ɗum ko Allah fecci kam ko mbaɗanmi ko wadde feere ha sakto ha pulagu tina ha pulagu anda ko ɓinguel mabɓe ari dingal heedal ha ɓuura yajde dal eyyi so dañama ko ɗum o saaha eɗen ɗum ne woni alhaali mais est ce que comme par exemple a wi kam 2024 eɗiɗa yaltinde album on album hoto yarte non on ko single goto haabi eyyi haabine ko tahnoma yimɓe ɗum woni haali ko gilli affaire ko gilli ɗum ko invitation ni tan après haqqille ma are walla non ni tan hono ni woodi mbiɗami ko jimana en gilli eyyi tawmi noon wonko mbaɗnomi hen ko kono wonko mi waɗani hen tawmi noon alay saago mi waɗa hen taade hankkadi a felliri hankkadi ne aɗa wona jimo hankkadi ne a yimrat banggueji ɗi foof a yimrat banggueji ɗi foof so wona ɗum tan ma wot ko ngakki hen ok est ce que won comme par exemple ko ɓamɗa ko yimde joni wonɓe ganduɗa hoorema aɗa noddama pour gara mbaɗa ko wayno kirli en walla mbaɗa ko wayno comme par exemple spectacle uji mawɗi quoi est ce que wonɗo meeɗa ɗum eyyi wonɗo meeɗa jeeyde spectacle uji mawɗi quoi eyyi spectacle uji so ne wonno kadi aɗa yaadini ɗum e wone golleji a yawata jeyde hen hoorema ha to ganduɗa to belɗa fof aɗa wawi yaade eyyi ɗum noon kadi ne jeyno ko ɗeɓi leltinde ene e alhaali o seeɗa mais nak saaha mbaɗa yaltanno mbiya ko wayno fuutaji ɗi e nder hirde ni tan woda ko mbaɗɗen hen seeɗa e kadi no mbirmami ni musidɗo noddanmi e alhaali programme uji muɗum mi ara mi waɗa hen comme genre e foddam ko noon tan heewani joni comme par exemple ɗaha est ce que aɗa jogui groupe eyyi min turbam wiyete ko laana eyyi laana mais an haydara woppani cublago kaƴƴitul foof eyyi min turbam ko laana wiyete an wadde kaƴƴitul cublago foof non ka mabɗo tan cublago c'est que eyyi aɗa andi laana o noon ko mataw ko jomiraɗo fecci tan yomi innir ɗum laana min e hooram sah ne haayi kam holko tagi guinnirmi ɗum laana kono tawmi laana ko laana annabi nu gasi laana kay sa wi laana han kadi foof en keeƴe laana déjà par ce que laana jolnat foof gasi donc laana ne yaaji eyyi ko laana mbimi ɗum ok donc groupement wiyete ko laana yo Allah hokkuma vraiment yiddema est ce que hande o aɗa jogui album kesso mo ganduɗa hoorema soit yaltuɗi mo ganduɗa hoorema aɗana heblano ɗum eyyi déjà morceau cubal oɗo mbaɗmi o déjà ko album am jaltuɗo nan wona hedde hitande 1 an album o combien de titres 8 titres 8 titres eyyi ko 8 est ce que 8 titres o foof ene ɓendi est ce que aɗa andi aussi wadde titre goto taw titre o ɓendan aussi ɗum kadi aussi eyyi aɗa andi kadi album sa heeɗaki ɗum a andata ɗum eyyi album sa heeɗaki ɗum a andata ɗum neɗɗo andata ɗa ha ko waɗi ko ɓendi walla ɓendani tan waɗa feere heeɓa album so heeɓi ɗum tan mais joni comme par exemple so neɗɗo yiiɗi heɓde album o walla album o so yaltude non non déjà o yalti omone omone marché omone hen d'accord
kala giɗɗo ne foti wawde hebde hen kala jiɗɗo foti wawde hebde eyyi foti wawde joni so neɗɗo yiiɗi hebde comme par exemple holto jokkoto eyyi o saaha so tawi neɗɗo sohli wawi rewde tan damal koye meɗen quoi joni an joni tongode ma comme par exemple eyyi sa neɗɗo waɗi 78 et 582 87 87 20 eyyi on sa ene wawi hebde vraiment so neɗɗo jokkodirama hen eyyi goɗɗo e son uji e gueɗe goɗɗe gueɗe goɗɗe ko ok hay so tawi kadi yiiɗi kadi invite dame gueɗe ko yiiɗi hen foof ko yiiɗi hen foof so Allah waɗam so min jottodiri hen min gollodirat ɗum so Allah jaaɓi ok mais aɗa jogui manager no o saaha noon noon sona ɓe gollidani banggue album kono o saaha ɓurɗa ha ko kañum taw woni e drogue noon ne jogui noon yewridiɓe kam eyyi kono mo gandanɗa tan kon ko o woni ménagére o kam non ɗum en cuwaki ɗo en jogui no musidɓe noon so Allah ɓe heɗodirta ɓe ganduɗa emin jewtide emin keɗodira ok alors Taha deuxiéme morceau mo ganduɗa hoorema adni en ɗum holon morceau fotata wawde wonde eyyi joni aɗa andi joni ɓe mbaɗi cubbal noon joni il faut ko mbaɗen pullo eyyi pullo en acca pullo yo ya ƴeewen technicien men est ce que pullo pari so tawi vraiment technicien o pari comme ça ƴeewen pullo seydi wari en e bayen so en holto pullo wawi wonde ko pullo ko e nayyi ɗum ko aadi ko pullo ko e jawdi ɗum ko aadi ko pullo ko e nayyi ɗum ko aadi ko pullo ko e jawdi ɗum ko aadi ɗum ko gila e gila ɗum wona joni mi waɗi pullo reni jawde congori jawden so congori yiiɗi may jawdi sa wona pulla dogaddala jawdi non pullo egi wuro hoɗey ladde saabi ɗum ko yidde jawdi pullo muñi egey ɗomkay saabi ɗum ko yidde jawdi Seydou Nourou Diaye ko pullo Seydi Dia Ceerno Seydou Nourou Diaye ko pullo Adama Baye ko pullo Hajili ko pullo pullo ko e nayyi ɗum ko aadi ko pullo ko e jawdi ɗum ko aadi ko pullo ko e nayyi ɗum ko aadi ko pullo ko e jawdi ɗum ko aadi medi saha wuli ajeji mi gimi karay se pullo Ceerno Souleymane Diallo ko pullo Ceerno Abdoulahi Ly ko pullo mi nawtuma ato goɗɗo Seydi Ly ko pullo meɗi madaya
e ladde tuula e la habirtimi wuro fulɓe ɓe kebbini ɓirdugal kosam ɓe mbimi yaay bisimilla ma e mbari milla mon fulɓe machallah ko pullo ko e nayi ɗum ko aadi ko pullo ko e jawdi ɗum ko aadi ceerno Seydou Nourou Diaye ko pullo e a haajili e ko pullo Adama Baye e ko pullo ko e nayi ɗum ko aadi ko pullo ko e nayi ɗum ko aadi ko pullo ko e nayi ɗum ko aadi ko pullo ko e jawdi ɗum ko aadi ko noon ko pullo ko e nayi ko aadi ko pullo ko e nayi ko ɗum aadi fattam danejo ɗum noon vraiment en ñaago technicien men aussi ɗuminen noon machallah oɗo morceau mo mbaɗanɗa fulɓe mi sikkunu ka guuriɗo kono a wuuraki par ce que mi yin han mbimi ka guurniɗo subalɓe kono sa ƴeewi oɗo morceau aussi tawata ko vraiment vraiment a jinngui no feewi a jinngini fulɓe no feewi machallah ɗum ne aussi holko muyma hen eyyi aɗa andi no mbimi neɗɗo koko maram wawi yewtudema min jooɗoto mbiyanmi min somi yimani mi toñata pulaku ngu min noon mbiyanmi sa yimani a toñata wallahi noon mbiyatmi ko somi yimani mi toñata pulaku noon mbiyatmi machallah nden mbo jogui jinnawam ndeysan mbiyami an woppo jimini nono a wafra yimde mi wiya ɓe joni mi jooɗo ha ɓoyata mi jooɗoto ha ɓoyata mi wiya min somi yimani laccire ha ko ni mi tawa mi jogoro hakke rewaɗe am eyyi ni tan wadde mi jooɗo kañum fof mi fentana ɗi morceau ji eyyi ko noon laccire ha ko en gueɗe goɗɗe eyyi fof machallah mais so tawi hande en gummimo ɗon to banggue pulagu et surtout album ma oɗum ganduɗa hono tabarkalla machallah fuɗɗima ɗum feññinde leeɗe sen hen jubbude seeɗa mais comme par exemple holto poɗɗa wawde rewde ha ɗum wawa feñde no hannirta kañum no mbirumi ni il faut que mbawɗa pulagu tawatamo koye tufde mum mais tufde mum noon ko hono ni yeru joni hono piindi machallah ko hande pulagu ni ko sa ne hetto ni yeeɓa ɗum kadi il faut ko ɗi nokkuji min mbawata arde kadi yiirodirde pulagu noon ko ɗi nokkuji min jiirato koye amen eyyi ɗum waɗi noon ko hen min goni heddoro ko noon ko wiyete ko so tawi ka goto taw e alhaaliji ma ko ɓuuri hen hewde ko yiɗɓe gonata kono tawa noon tawa sembe one mankani ɗum seeɗa ɗum waɗi o saaha ɗum waɗa ɗum yaaru ni kono sen sagoji men foof ɓuura yaji sembe mankani ɗum seeɗa c'est à dire que banggue aɗa andi kala kaɗa waɗa ene moƴƴi kam jogoɗa moyen eyyi yo gasi ko moyen noon ɗum aussi eyyi saabu eyyi aɗa andi ko forata namdade tigui ko ɗum weɓantama huftidinde ɗum eyyi kono wonno kañum aɗa ganduɗo ko woni nalankagal ne andi hay morceau goto ene andi no weeɓani eyyi ene andi weeɓani saabu ko heewi rendata pour wona morceau eyyi ɗum noon manam ko gueɗe kewɗe ndendata eyyi pour wawa wonde morceau alay sago kadi keɗɗen ɗo fof alay namdi ko moyen gasi ko hen hunde fof namdi ko sembe namdi ko mbaɗa hen hunde eyyi ɗum noon kono noon ko taade ko koye men mbaɗan den dal ko koye men mbaɗan ɗum waɗi ko taade ko weltare tan artata e meɗen ɗum waɗi en tinata ɗum ɗo ɗum kono sino ko sago noon sino ko sago ha ɓuura ɗo eyyi kono noon inchallah eɗen hen kadi kala kadi mo Allah waddi en hen kadi en gandat kadi ko men fuɗɗo jogui comme par exemple hande ɗo saaha cohla hunde tan a faami taw walla itere ma wujji tan taw sa wi kaari tan walla a wi a mimi ɗo tan hunde en wawa ɓiltade eyyi so Allah noon ko min woni min yiiɗi an on no pulagu ngu ne heddo an sa ƴeewi e nder mo jogui ɗon morceau goto mbaɗa wiya ɗon mbaɗa sa heeɗi morceau ɗo ɗum ma nan ɗon mbaɗa wiya gacce e teddugal e karisiragal ɗum koye pulagu tawete ɗum waɗi kala pullo kala ɗo woni alay saago wonde mum pullo nde yaltate hen hinde nde ɗum ɗo ɗum yaltate hen ɗum waɗi eyyi gasi kono ɗo mawɗum hande haarisireɓe nan ɗo kala hen mo jaaruɗa ɗum ala waɗata ha waɗa ko ka sikkani ɗum mbaɗa yanana ɗum kono noon wiirete ni ɗum pulagu ngu ne jagguma tan ɗum haɗatma ɗum kono ñande ɗo ɗum dayi foof ɗum mbaɗa yakori hen fulɓe ɓe
ok aɗa yakori hen fulɓe ɗum kadi ko weltare mawde eɗen hojomaji men ɗi danaka eɗen kuuɓa kono so tawi comme par exemple mi ruttima caggal seeɗa mi tawa aɗa wiye pigeco holko addi inde pigeco pigeco ko piije sa anni piije ko rendini fof piije so ko pula guine kamɓe mbiyata piije gueɗe wiye gueɗe ko noon ko sani ko alkulol ko noon ban nana onon gendi on ko pulaar ko kaldo mi ruujo yo kaldo non ko onon tan kettomi ko alkulal sowal hankadi ko di ko kaari hawni ko oɗon ko hawninde hunde nde tan e piije kawnide quoi kawnide manam piije ko gueɗe kawnide wadde surtout sa reweɗa so ɗaha kañum toujours yaltirta ma to gandanɗa ɗum ɗon mbiyata ko ɗum ɗo holto ummi ko ɗum ɗon addi piije ko non neɗɗo manam ɗaha kañum ene yaltirma tan ɗa sikkani ko noon jagguirɗen affaire o to ko laana turbo ko laana mais ɗaha kañum ko inde mum ko piije ko manam ko neɗɗo ñande fof aɗa wawi finde ka meeɗa sikkude o adda yaltirma addanmaɗa meeɗa kono tawa noon tawa koye weltare wonata ok alors ɗaha haali nani tonggode nde ko 78 582 87 20 wonande kala jiɗɗo vraiment jokkude ma so tawi jumre ala nous sommes 2026 déjà peut-être aɗon jogui album mo ganduɗa ma omone sur le plateau donc a haalino holno jogori feñirde ha yimɓe ɓeydo ɗumindemo hande so tawi comme par exemple neɗɗo yinno ko fiñudema manam nawma e dingral pija toon est ce que hande wonɗo meɗɗa tan darade surtout e podium mawɗo ko en podiumaji mawɗi tan kollira ɗum hoore ma so tawi ɗum ala hande o so neɗɗo yiɗi nawdema e podiumaji ɗum ɗon holko waɗata holno kañƴum ko ni tan so tawi neɗɗo Allah waɗi noddi en e ɗum ɗo en jewri tan sen jewriti ko huude parde ko équipe timmuɗo ɗaha wondi équipe timmuɗo ɗaha wondi so ñande dawi ma yimɓe gandu ko timmi ari ñanden est ce que machallah ɗum mbaɗandi ɗum salah jaɓi ɗaha émission men ene wayno gassi ha laaɓi car holko mbaynortoɗa ɓesdugo fulɓe holko mbaynortoɗa ɓe ko acapella walla ko gandanɗa hoore ma comme par exemple ko ɗum an andi holko jiɗɗa wayrade bisimilla ma teddungal larpullo karay sire larpullo larne yoɗi pullo piiɗi tv ko fulɓe mais déjà weli Djiby Dieng mbi sikki a yen won mooso déjà omonno mooso par ce que kalɗa ko ɗon weli te kadi ko noon woori par ce que so tawi aɗa sohla teddungal dar pullo so tawi aɗa yiilo karay siru dar pullo mais également sa yiiɗi ko teddi ko laaɓi koccere arɗo e piidi média inchallahu rabbi ma jokkodir e ɓe ganduɗa ma ko équipe laaɓɗo ceer kadi kala kena laɓɓina vraiment ko ɗum woni keɓe jahata e kala saaha noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe wonno ko musidɗo min tedduɗo ha koɗo galle o ɓuri lollirde ko pigeco omo jogui groupe wiyete ko laana noon kañum ko yebata ko vraiment tabarakallah machallah kañum tan wawi yebde ɗum par ce que so bempilima e nder ndiyam ko ƴettata ko ina heewi tabarakallah machallah ɗum noon enen ñagonomo tan Allah duusatambo e ko woni koye dow mum ha ɗumina kala jiɗɗo jokkodirde makko kanko mo ganduɗa ma kanko woni ɗaha ƴettata numéro makko 78 582 87 20 e on sa ma wawa jokkodirde makko par ce que enen gandu ko waɗata ko omo hattani ɗum omo wawan ɗum sa nani ko halti ko e pigeco woni ko kawniɗi donc ɗaha ko neɗɗo kawniɗo ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema yimri arata mum ni tan kala ɗo jooɗi ene wawi fentude yimri e on saaha wawa weltinde fulɓe kadi o wi kanko o wi tan ko wondude yewtude fulɓe ɗum noon yo Allah walle yo Allah yewte par ce que kala jewtowo fulɓe enen kam enen jaadema à 100% bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno yewtere meɗen koɗo galle assalamu aleykum wa rahmatullah